Plus tan. Holɗum? Haydara plus, haydara mbiɗa sohla. Haydara yiɗa. À part mbirma am ñande ga siftar. Aɗa téléphone ko boni. Téléphone ma? Waɗi ɗe bale mbaɗi haalde WhatsApp. Oh. Te so en kaali jamma jooni waɗi appel vidéo. Ɗeɗe bale mi sigi en mbawata haaldude. En kalda appel vidéo? Téléphone ko boni. Ça coûte combien? Min, ɗim toon ko iPhone. iPhone. À peu près 500 000, je pense. 500 000. Te sa adni kam iPhone o, ma dañ ko weli ka sikkanno sax. Ken dañen. Min no hay to ko seeɗa, hay to ko seeɗa. Ala, ala. Ay, fuɗɗa ni sa rek. Ala, min no seeɗa so. A suusa ñihli. A suusa ñihli. Min, wa nanim. Wa jabam noon. Min fof mi moƴƴi. Ah, moƴƴi. Ruttu ɗon kadi mi ƴeewa, ruttu, ruttu. Lay. Yande ɗan ɗon no weli. No weli kay. Jabam noon. Wallahi. Jiɗɗo hawlande ma, hawlande ma. iPhone tan jimmi. Ya, min fewden ma ɗum. Mande? Ɗeɗo balɗe tan rutti jogui ma ko mi ƴeewa. Mbaɗa contama iPhone o? Janngo a. Haalde euro, mbaɗa mi wawa haalde euro. Sa wi mi wasa haalde euro, euro ji majjirtomi e hakkille ma. Janngo, janngo, ko tubako ɓe mbiyata à ce soir. Demain soir. Demain soir. Soda ma nin. Promis. Ehe. A yejjita de. Ko woni promis? Wonde kon promis. Voilà. Promis. Ko woni promis? Ko fiti ka funtiraka ma addu. Ah, non, non, non. An hol jeyoma ne funtuma? Ah, fonani wonde de. Hay goto funtatama. Joni no mbaɗata? Hoto yejjidde. Surprise mawɗo fanma.